e yarlitaade quoi wonko jinmi affaire o kay mimi suwa haal ruttoto ko toon kanko oɗo jooɗiɗo haala kaɗo defa ɗo ha ɓendi omoni nder groupe o waɗi ko groupe biyeteɗo bafal loriji en calmini au passage Baydi Malick Diop joom page fulɓe foof min komi administrateur page fulɓe foof omo waɗanma an golle joɗɗe omo waɗano golle joɗɗe omo waɗanami golle joɗɗe omo waɗan leñol ngol fof golle joɗɗe ɗum Baydi Malick Diop nde waɗi créé groupe WhatsApp o ƴeewi ko joomen page uji ɗi surtout page uji ɓurɗi hewde yimɓe o waɗiɓe toon woodi min pini subaka goto woodi gadduɗo vidéo suko gorko o fayimo e nder amen wi ɗum ɗo ko hunde fonde dartade saabu yimɓe ene mbawi waɗde théâtre ko wona no gummi foof jalkita leñol e nder théâtre uji muɗumen walla e nder jalniko muɗumen ala mi coupe ɗon non laisse-moi après point tamam non a kuppata kam ala non wallahi no haalande joni o haali pendant 5 minutes mbeɗa ƴeewam a kuppata kam non timmo les continuer a kuppata kam jaggu tongu gorko ma tiiɗa non tongu ceerno wallahi a tongat wallahi sa welama ɗo sa welama lappodiren ɗo mais ɗo a deeƴat tan ɗo hande kay ɗo joni en kala tan tawi kon soltuɓe hande ko min tawɗon ɗo ɗum ɗo min ɗo ko gonga tan quoi ɗo fenade ala ɗo oɗo page ɗo yimɓe yeeɓoɓe ina gandi ɗo ko yahat no yo leer ala min gallam fenade haaltaki hen ok jinmi wiide on ɗon groupe kanko omoni hen ɗo min garande amin mbaɗa yo vidéo o yomin jaabo ala woto min jaabo omoni nder groupe o jaɓani wadde réagir o acci ko haadiji du yeehi waɗi vidéo muɗum o arti o addani amen réponse waajo te kanko omoni nder groupe o te groupe o ko waɗi ko ɓurani 10 personnes joom page fulɓe foof joom page jalal leñol woni min joom page ɓamtare leñol fulɓe DJ du joom page e tijani woni bawgal yewti pulaw ɗiɗo page uji jowmin goni toon par ce que ɗiɗo page fof ko hakkude joom 34 ujunere abonné joom 40 ujunere abonné ɓen goni ɗon joni noon kanko omoni ɗon haala ka nan haale o wi ko sehil makko o wi ko employé makko o wi ko neɗɗo makko haydara o wiyani o deeƴi tan o nguggini o deeƴi nde DJ du woni tan kanko o ari o wi yimɓe réponse waajuni minen min jiiri ko o ko kanko ko dendinɗo ni kantano min vidéo mbanmi o min ko jinnomi ko wadde éclaircissement holko woni jalnika d' abord yo yimɓeɓe gandu jalnika wawa yettede tan mais est ce Abdou Salam il est mieux placé aɗa waɗi placé pour haalde ko fate jalnika sen ƴeewi a wona Mogiyanke a wona kadi humoriste te haala ka waɗi concerne ko Mogiyanko e humoriste an min cikkumi an peut être que banggue goɗɗo jaaruɗa est ce kadi tiye mieux placé pour haalde on mami haalanma affaire goto kaaliɗo an aɗa andi mbeɗa andi an a fewnani oto wona mécanicien kono aɗa jola hen non en kaldirani non sa haaldiri noon tan yaajat aɗa neɗɗo foof ko haala exemple clair tottumami a fewnani oto a wona mécanicien mi a jolat hen waɗi ɗum ko aɗa andi sa jole oto hoɗo joɗoɗa place ma nana ka poɗɗo yobde walla ka nawraɗo walla koto nen walla koto bamma l' essentiel sa joli aɗa andi an hoɗo joɗoɗa min jiɗma wiide ko hay sen wona mbaɗowo théâtre mais mbeɗa andi holko woni théâtre par ce que théâtre toujours an a tintinat a habrat a tindinat a jangguinat a jertinat a haɗat kadi a yamirat saɗa waɗa théâtre saɗa waɗa jalniɓe ɗeɗo gueɗe foof nana hen ko texte jawtinta kono noon komi neɗɗo paamowo holko woni mogo so mogo ngo an joni sa joui mogo kaalidu mogo ngo an joguiɗa hen ko rôle yaade ina mandil ina arana fewi wandiraɓe muɗum rewɓe ina fewi yummu ene bawmu en min somi yeeɓi mogo ngo mi yiino yimɓeɓe mbaɗirma traité enoɓe gañirma mami andu kaalidu o yiiɗi wiidemi ko mandilde moƴƴani mais je suis quelqu'un ganduɗa mbaɗo comprendre holko mogo haalata est ce que fotano woppude kadi Mogiyankoɓe waɓe no Yero Sow en ɓen walla oɗo Amadou Big weltare peut être kanko ko Mogiyanke ɓen jaalata saabu onon jiiɗi mbus mbeɗa andi moon onon so goto mon waɗi erreur mbeɗa andi onon jiiɗi mbus on jaɓata haalde minen noon ɗomin goni ɗo ko ɗon min goni kala neɗɗo mo ganduɗa kaali totim haala ka jeyaka ko o tottirata kay jofnu min so totti kam tan mi haalat ɗo ha jangga so wi kam yomi darta mi darto mais an a dirigeant débat jofnu mi wiide ka nani de mogo walla jalnika wondata koye lowdi wonkude loowi wonkude haalata kanko waaji o holliri e nder jalnika makko nan hen ko neɗɗo garɗo ina woni kesso e nder teeru suusa hay taccude autoroute à péage anda passerelle wawa yawtu ko ma yawtine anda oto komo oto ngel to rewi ɗo so waɗi signal wiyata ko jawon oɓo kay aɗa andi holliri ɗum min noon e nder vidéo mbaɗmi o jiidani vidéo to min mbimi ka
yo yimɓe ɓe paam hayso tawi won pullo mbo andana Dakar no waɗi pullo jaltowo galle mum naata Dakar jola e vol fay Europe arta ƴetta ot kat kat muɗum tero e wuuro muɗumen wadde yo yimɓe kollir on ɗon pullo min ko toon kaldumi ha min mi haaldani pour yande humoriste o woni baɗɗo jalni ko mi haaldani pour wadde defande joni mais kaldumi pour andinde yimɓe ɓe kala ko moga wonko muggi non ɗon joni Big Weltare anani ko Abdoussalam wi o wi an nde affaire o kewi nannama e groupe mum gonɗon a waɗani réagir mais ka patɗo ha Didiou waɗi vidéo dorɗa wadde réagir pourquoi on geste kadi Big Weltare ɗaɗo ya kadi to jooɗimi ha direct o ni muusi soppina tan ni waɗa direct kadi no muusi ha mi adda to jooɗimi voilà ayo ko haali ko ɗo fof waymi kono festa dudu ni pardon mi noto tita kañum no mbaɗani ko yiɗi arde wadde participer débat he acca mbiɗa kalni ko kalɗa ko ɗo waymi kono festa dudu ni wona ɗum gon festa dudu ko noon tan primo hoto ma haalde d' abord andu holko saabi aɗa hedde mi waɗani ɗum ɗon question tan de non non wona question a posani question non non wona question holto gonnoɗa eyyi wona question a posani question mbiɗa ko omon ɗon nde ɗum watte nde naggam sangam sangam feñani eyyi d' accord d' accord go numéro m so wonno est ce que aɗa lawa aɗa andi sombel jogui connexion ala ɗum min ganda eyyi anda pour il fallait no wiyete miijoɗa ɗum ɗon de go de deux min on saaha téléphone am no wujja de go kay rawten ko de ɗiɗi kono de go de deux ɗum ngol ngo halanam tan téléphone am no wujja walte tan mi ala téléphone alhamdulillah mawɗum ni mi ala téléphone ñande hen nde kalton haala ka téléphone am no wujja nde pinmi landeme hen ƴettumi téléphone joom suudam tu vois nde mbaɗmi hen mbaɗmi réchalise téléphone mbaɗmi ɗo après hen kemmi vidéo ji après hen noddumi waaji o noddumimo le lien mbimo est ce que a yii ɗum o wi kam hanki ha joni mi ɗanaki mbalmi ko wayde sabu ɗum eyyi minen Amadou wonko ñinmami ɗon namnaɗe seeɗa nane e haala ka mbiɗa neɗɗo so waɗi hunde tawde oɗon liggoɗo walla aɗa jogui numéro mum haɗa ma wadde vidéo aɗa jaabo ɗum noddu ɗum téléphone kalna ɗum ko musma est ce que annene a fotano kadi ƴettude téléphone ma nodda Didiou nodda sehil ma oɗo mbiɗa ko toon liggoto e Big Weltare ɓe jooɗo ɓe jewta vidéo ji wasa waɗede mais an komi jiiɗo ka ƴettude vidéo mu Didiou wonno réponse mbaɗɗa ɗum montage e réponse mum est ce que kadi e fuɗɗade émission o ko mbinomami tan est ce que kadi ɗum wona jibde seeɗa e a waɗa an Didiou tan e yilanade kadi site ma buzz quoi primo min mi yilanaki Big Weltare TV buzz Big Weltare TV hande bon machallah quoi ko yettere Allah ni seɓori tan voilà eyyi ko ɗum waɗi mbiyam machallah ko yettere Allah quoi amin jettalo no fewi seɓori alhamdulillah quoi voilà par ce que hande c'est une scène mo ganduɗa o c'est suivi salam Didiou tan salam ala wonɓe ganda ɗum non mais travers réponse wajo hewɓe hen gandi Big Weltare aɗani ɗum an aɗani ɗum wallahi mbeɗa andi wallahi jogoɗa hen heɓde ko heewi wallahi min de mi yadami jogitaki aɗa heeɗi de deux mbiɗa ko haɗimi noddude Didiou pour mi haalda e makko non non parce que déjà le coup est déjà parti comment voilà ima an Abdou wadde mbaren arrêté direct o walla so tawi kadi ko site ma compte ma minen min ƴetta compte amen min mbaɗa hen direct ala ko ɓe layi tan moƴƴi jokke voilà ko waɗi mbiɗe le coup est déjà parti par ce que vidéo Didiou waɗi vidéo ha paari vidéo fo se aduna he foof nan dogo toon tu vois donc nodde Didiou tan wiɗɗum ko mbaɗɗa ko naggam sangam pour min ɗon ala sens par ce que ko an to nawatama to wona min yaltintama toon faade heɗi de il fallait ko on ara no jogui droit de réponse waɗa répondre comme oɗa no haaldiri ni haala kañumne holko saabi waɗi ɗum mais Big Weltare en tant que chaîne kadi est ce que on potano kadi noddude Didiou totten ɗum micro e caméra kañumne haala mi noddanimo aɗa hedde e a jinggu tan non wona question de jinguere ni ko mbaɗɗa wona question de jinguere haɗa acci o ya noddi oy kay ɗum kay wayne won jinguere ni te an mbiɗaɗe Didiou aɗa andi oy non de ɗum de wayde an jangguirɗa ko jinguere aɗa hedde mais wona jinguere mbimami ko o waɗi vidéo yeehi partout aɗa hedde o holon par ce que on voit toujours que haalta inde Didiou est ce que y a problème no wases tan est ce que on peut dire que y a un problème entre an Amadou Ba Big Weltare e Didiou non min Didiou ko musidɗam ko teddugal tan woni hakkude amen ko cehilagal woni hakkude amen mais ko waɗi ko welanima so mi wi no welimi mi feni aɗa heeɗi
mais sa yi ko tahi mi noddanimo mbimami par ce que o waɗi vidéo aduna o fof nan yeeɓa vidéo o mbimi oɗano yo ar waɗa vidéo pour laɓɓina hoore mum toon haaɗi dal mbaɗɗa créé toon haaɗi le soir mbeɗa jooɗi à ma grande surprise ha jimi vidéo oɗo kanko on wiide vidéo abdoussalam kam no wattes abdoussalam no wattes min daaranni mi sek allah yam sagde min daaranni mi sek yan kusa hunde ko samba anda ko wuɗata anan ka jaar toon balloyɗa dijje du ala ay kaali ɗo jimmi noon yo laaɓ ay kaali non an ka balluɗo liggotoɗo big weltare kanko yeehi o walla dijje jimmi ko yo haala ka laaɓ an andi onon ɓe oɗon ɓooyi kam oɗon gandi mimi wona mi wallata hay goto min ballanmi tan ko ɗemgal ngal e leñol ngol min mbimi yimɓe ɓe ko nde dijjo du woɗi nde affaire nde woɗi nde vidéo heewɓe ngari mbaɗi ɗum jane mudal won yanɓe mum bawgal yewti pulago winde waajo texte waɗi posté photo muɗum min mbammi reprendre on ɗon texte ɓeydumi hen seeɗa mbammi ɗum corrigé mbamme nder page am wod natoɓe page ɗi noon kanumen paamata holko woni humour tubaka o nde waɗa nde créé humour won message uji ɗi yinno yawtin tawa waɗani créé violence ɗum addi humour waɗa créé baba neɗɗo sa woni e meccal a dolat ngal ceerno théâtre wonko addi ɗum mam Abdoul Aziz Sy Dabakh daaray kocco ummima Dakar yehi tawoy ɗum Diassawo ɓe jottiɓe mbi ɗum minen kamin yiɗɓe wadde tourné o ɗumen ka mbattono ɓe mbi ɗum minen komin Mogiyankoɓe o wi mbiɗo ñaagui on hade minen seeremɓe somin noddi arata tan ko nayeɓe tuggotoɓe jomen coursaji te minen min cohli ko jeune uji dañɗi ɗi 18 ans 19 ans onon son noddi nayeɓe garata arata ko jeune 18 komin cohli koko ɗum arata e mon komin cohlani koko ɗum arata e amen son noddiɓe ngari mbaɗe moggoji mon kono mbaɗere hen ko ɗeɓi nandude e ko min kalantaɓe soɓe ngari ɗum tagi saɗa mandi daray kocci nde ɓurde huɓɓude gonga e gonga filmaji mabɓe waɗanno ko neɗɗo jooɗo salligo du début à la fin ça dit ko omoni jangguina jeeɓowo ko ni salligorde waɗanno ko neɗɗo daro waɗane liggama habbira eɗen jangguina waɗanno ko neɗɗo daro wiye yo sakkit duwaw jangga fatiha gas jangga salatul fatiha gas surtout ko aɓen mbaɗa enseigné population sénégalaise religion ko ni ndewirta aran ko kalta ko c'est un peu grave parce que somi faami ko jiɗɗa wiide ko manam Mogiyankoɓe fulɓe pindinani no watte tan no watte tan par ce que kaltan koye mogo pular e humour pular o baɗɗo humour ko ken wiɓe ko baɗɗo un peu dépassé ala hen kala somo haala e wassesa tan e wassesa min tottirta parole e wassesa tan min hade watta 1 minute e wassesa tan waɗa kuppatam eyyi joni min sa kuppi kam an ka jiɗɗo wiide tan Mogiyankoɓe fulɓe pindinani woɗi jiɗɗi wiide kaali ko jokkit kongulam jokkittake min jokkitanata hooram kongulam mi haalani e Mogiyankoɓe fulɓe walla Mogiyankoɓe tubakoɓe walla tongu toon ɗo ko gada fabru mbatta ceerno woppam tan deeƴe saɗa haala mi tettata somi taala wottirta so welama min mi wiyama ko ɓuuri ɗum joni min kalmi ko norme théâtre mi haalani fulɓe walla jolfuɓe mbimami ko holko addi tubakoɓe mbaɗi créé dramatique holko addi humour waɗa